waliya be Allah ko wi waliya be Allah ina kewi dokke ina kewi dokke no annabaɓe kewirno dokke ni no annabaɓe kewirno dokke ni dokke annabaɓe ɓe mbiya ɗum mu'jiza dokke annabaɓe ɓe mbiya ɗum mu'jiza dokke waliya ɓe wiye karama dokke waliya ɓe wiye karama waliya ɓe Allah mbi waliya ɓe Allah mbi dokke maɓɓe dokke maɓɓe kamɓe waliyaɓe kamɓe waliyaɓe ko wiyete karama ko wiyete karama ɓuuri mawnude hen ko gueɗe ɗiɗi ɓuuri mawnude hen ko gueɗe ɗiɗi jiyaɗo Allah o jiyaɗo Allah o taw yitere makko na seedo nelaɗo sanu taw yitere makko ina seedo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e pinal e pinal dokkal ɓurgal mawnude gongal ngal dokkal ɓurgal mawnude gongal ngal foccade ko foccade tongade e sunna tongade e sunna dendagal dokke kalaɗe ɗe dendagal dokke kalaɗe ɗe en cikkitaki Allah no rokki muɗum en cikkitaki Allah ina rokki on ɗum kono ɗuma en ngala lawol e haalde ɗum kono ɗuma en ngala lawol e haalde ɗum kono foccare nde kono foccare nde kam kala joguiɗo haqqille kala joguiɗo haqqille e nder Sénégal e nder Sénégal biyeteɗo ko khalifa diine biyeteɗo ko khalifa diine ceerno ceerno joguiɗo dental joguiɗo dental poɗɗo e makko poɗɗo e maɗa to banggal duuɓi to banggal duuɓi to banggal martaba to banggal martaba hewde yiɓɓe e yimɓe hewde yiɓɓe e yimɓe e duuɓi makko ɗi e duuɓi maɗa ɗi e nder Sénégal e nder Sénégal e aduna he fof e aduna he fof taw ko joguiɗo dental taw ko joguiɗo dental mbaɗo no wayini mbaɗo no mbaɗani so yimɓe kaldi Allah so yimɓe kaldi Allah on ala on ala ɗo yettiɗo ɗo jettiɗa ɗo waktuji joyyi ɗi fof waktuji joyyi ɗi fof so woni e ɗalngal so sa woni e ɗalngal e so woni e taweede e sa woni e taweede fof ko e dental o juulata fof ko e dental juulata wadifa ko e dental watta wadifa ko e dental mbaɗata ko joddotoɗo e almuɓɓe ko ka joddotoɗo e almuɓɓe ɓe lamdori on saabu Allah o wi o lamdori en saabu Allah so won jiiɗo so won jiiɗo jiyaɗo Allah jiyaɗo Allah mbaɗo noon mbaɗo noon e dental he e dental he e aduna he e aduna he e leydi men he e leydi men he on ala on ala kala karama kala karama mo yimɓe mbawi haalde mo yimɓe mbawi haalde ko wonde e sunna ɓe mbi ɓuuri ko wonde e sunna ɓe mbi ɓuuri ko ɗum Cheikh Tidiane wi ko ɗum ɓuuri Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wi ko ɗum ɓuuri guila o feeña guila feeñɗa ha joni ha joni ko ni tan wayi ko ni tan mbaɗa dente noon no kewi e Sénégal dente noon ina kewi e Sénégal andi ko suuɗi kam haaletake o wi andi ko suuɗi kam haaletake kono ko feeñi ko kay kono ko feeñi ko kay poɗɗo ni e duuɓi poɗɗo ni e duuɓi Allah no rokkimo tagore nde fof Allah rokkimo tagore nde fofof ko rewi e makko ko ko rewi e makko ko a tardata dental jama a tardata dental jama aɗa jooɗo wadifa aɗa jooɗo wadifa on ala e Sénégal on ala e Sénégal ala e aduna he fof ala e aduna he fofof so tawi ko on dañɗen so tawi noon ko on dañɗen o ari ha ɗo o ari ha ɗo o haalani en hunde o haalani en hunde malaɗo ko nanɗo ɗum malaɗo ko naftoriɗo ɗum no wi en ni no wi en ni ala ko ɓe nani ala ko ɓe nani saabu soko so tawi eɓe nananno saabi so tawi eɓe nananno ko minen ɓe naniranno ko kamɓe ɓe naniranno minen ko joni min jiimo kamɓe ko joni ɓe jii ceerno nde o tellotoo nde o tellotoo nde ɗum noon jetten Allah ɗum noon jetten Allah lomtoɗen enen fof mawɗo men o lomtoɗen enen fofof mawɗo men o gonanɗomo ɗo gonanɗomo ɗo o mo ala ɗo o mo ala ɗo o mbiyen en nani en jaɓi mbiyen en nani en jaɓi mbaɗen kadi mbaɗen kadi eɗen ñaagui mo yaafuya wi eɗen ñaagui ceerno yaafuya e jaabowol ngol e jaabowol ngol eɓe ñaagui ceerno yaafuya e jaabowol ngol hay sinno ko yamirore mabɓe hay sinno noon jaabowol ngol ko yamirore mabɓe allahumma salli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim